pulo jarama pulo ngari pulo jarama pulo jarama no dene kam pulo pulo bakili do hajarawa no dene kam pulo donu yakuwa hajarama no dene kam pulo donu budel so pulo hajarama no dene kam pulo minyum sora kan jallo jeri no dene kam pulo minyum samba kan jallo jarama pulo jarama monuma alfa ba pulo jarama ndeysam pulo jarama pulo jarama pulo Seydou nete min fe dunia tigeni no nete kele bambali fe kele bambali moye Seydou te kele kela Seydou habetake mimi Seydou tonyata pulo Seydou kan jallo jeri kadulu budel sopulo kadulu yakuba kan jallo jeri yo Allah yurmomo ya fomo arnamo aljanna budel sopulo ajibini mbarodi ni sagata bi sagata kala halti tukalel tukusel jonjol kangi kalis Seydou kan jallo o ario babi sise ba pullo sunna yi farilla o yoyira de bokala sowana sise ba pullo Sise jibini Fuseni alasan lo jarawa Wayle Besan pulo jarama Wayle pulo jarama Seydi Gasiri Demba Toro Seydou kan jallo jeri kajike miskinebe jike faratobe kajike almamebe pulo jarama Galoy Amina Galo
woni hande ko atel ala jibrade ne fiile hande non ko nyalawma moƴƴo belɗo julɓe fof tawi toon dawallen hande inchallah jaram baɓe won ɓe dawni hande koto jibrade ene fiile hande mawɗuru terlel noon emin jogui weltare min jeeyi weltinoydem a jarama eyyi hande ko ardu IFRA fiilete ɗum woni dawla men monsieur le Clément hande ayi noon ayi hande no hayasama no tottiri noon kay wallahi eyyi jarama
Tijani Seydou radiyallahu handoro sa ngona do ko der atel ido du fo halteno fo radteno ko halteno ko fo uduteno fo hande Allah ne so yettini do en hande o nyalawma yara e noga tati lewru tibak septembre 2017 lewru jeedi buru nawre didi haran ina jittal ko seytan ngal hande ko filgal ifra al jamba sile jamba malal ba boy malal al jide hay fulbe jawbe kan woni ardo taskon perlel kan woni la kan woni ko bawdu taskon perlel anno saw filama la ani filama la fa ngado lifa filama ngadi lamu kan woni mawdu taskon perlel ando sa yalla ne so joyal rok joyal do jam en kala jul banda fonnoti gudde fonden dum do hibbiyabe yirlabe bosa fonden dim do en ando sa gudde fonden dim do kadi wala ko men belti hen mbiyo mo yoddi hen o mo handi hen o mo fewdi hen o fodi jogade o fodi darto gila ko boy fodi darto gila ko boy maro hande hoddira tan wada mawdu wuro taskon perlel yalla waden barke waden nyamde kadi tawene fo en tawa o joro jamme celale kisam le cellile kis e jam ay woni mankade gay jetade barama do gay jetade barama do hande sa o so gay jamin hirsi mi so goji hirsi gaydi gay jetade barama do ani ido hande atel sababu ifra dede no fiile fiilungal makko hande ko min nyaldi do enene e min nyaagi Allah yalla fewnu wone nde fof wadama feewi yodi haydara mankani yalla nawru dum yeso jay nabil karim lam sallallahu dede fiilungal mudum e gila no hoore haala hay hunde mankani gede fof peewi dum Allah min yalla fewna nen yalla mojjina nen mojjini kadi Allah ken tawtorede enen julbe kala tijaru lay ndalla min bitem Amadou Harouna tonto mbagde bismillah noti da nyalawma noti mi ko nyalawmo odo Ibra Dede min bay kono bibbe baba kala do jogi mi do ngess minen keedi babirabe min cincidi nokko ko dum notim yalla waden barke ko barke ni non yen tawe enen julbe fof ya barke salati fati mbete mi funto tamma damman tolton do kam aten kiri te do ko tanera men dandi di may ba ko min jima faadi joni ko min ji tan ko bela may makko kadi ko wada ko mo hande ko ciattu dum o tawi dum heddi non ko yontande joni tan goto fof fadan to goore mum gilaw kum si faadi joni ma won duubi joyi hitande fof woda tan ko manki non ko tal umori wonata men umori kala ko den burat yalla rokkuma rokka jullo kala de worde ko min ko neddo teddudo mo Allah teddini mo min teddini ko bidiraado majjo babam non jaago bagdina be tan sambo mat do e fuuta e non nenam e mabbe jitt maaleykum salam rahmatullah mi ko Mamadou Sokil jami ko Boubawdi
addimi ko ñalon ifra dede o ifra dede ko de ifra amen ko giɗam ko sehlam min jibdina ɗo e aten mawni ɗo e aten ko feƴƴi fof min dondoto min guudi men ɗo mi fof gonɗo ɗo garno koye nelal buubaɗo fof no foti ko nelal buubaɗo garmi teddindemo e duwanademo e wiidemo yo jogoro jaam omo hande no moti ɗum ko donɗo ɗum so namni ko tottete Allah jarama jarama min Mamoudou Sow gueɗe jaami ko buubam a jarama ewo lewenama délégation le min bel min bela min bel min bela min bel ko wala ñen kay ngadi ñaamo ngadi ñaamo so amad lewenaaɓe nottiɓe hannde haali o Allah mawɗude yimɓe Allah beltima no feewi beltima yo Allah fewnu voilà dawol Moussa Bini Aliou Bini ngare moɗon ina garde fayida mumen ina garde ndemol kalewal dembe guuro e rewɓe mumen mbina mbela ñalawma ina belte ñalawma Moussa Bini e Aliou Bini e bandiraɓe mumen e ɓiɓɓe yummiraɓe mumen e tan tabalde ina wiye nene o anda walla Boubacar wannan ko tante nay bujala am tawri ko bamu jamal la ngon ali wa bebe délégation Paul délégation Paul délégation fondondo e gardagol Ceerno Ousmane mashallah bismillah mashallah tawda mashallah mama
mbaroɗa ala ñalawma wodede keppandinoɗo caskon jammele caskon pellere daɗi ɗo e hatar ɓuure galle Allah ko kamɓe daɗi ɗo ñalawmoɓe mbi ko ñalawma Oumar Dede Moussa Dede ɓe mbi ñalawmoɓe keppuno ɗum hande ɓe mbaɗi hen fayida mabɓe Moussa Bini e Aliou Bini ko ɓen dawni min ittibinenne lewal Demba Kourou hande min gare ñalawma emin beela ñalawma emin belti somin cameraman emin beela Mamadou ennen duwanaɗo o Mamadou ennen jiɗɗo bandu men o Mamadou mo bonnani o elimana tagi a dawde bande Moussa Bini e Aliou Bini kañumen gaddi sac maaro o gaddi ennen sac soble o gaddi litre uji 20 sukara o no mi anda koye lewena bebe garami wala numéro man mar ala ka hafe sallallahu numéro bi yeb wala mo inshallah assalamu alaykum sawal mashallah Voilà, une victime quoi. C'est bon, c'est comme ça. Ok, merci. Merci. Galloy. Ay imam be ngari. Arsil. Mashallah. La ramin ko lim min ci Ousmane Fondé. Amin ko lim. Jara. Bada tam inshallah. Wallahu jam. Alhamdulillah. La seli. Mashallah. Fini. Ande dum dawrude. Ande ko yaten. Fini. Mashallah. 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 Dan gore. Ay jam mawɗo meɗen kadi mbawi jinnaɗo meɗen hono bam meɗen ifrade en mbiya kadi hunde nde kadi Allah rewɗum lawol Allah hokkum kadi o jogoro jaam e cellal en calmini arɓe ɗo ɗon foof eɓe dañani arde en calmini dennagal kala ɓi pulloto woni assalamu aleykum wa rahmatullah fini mbaɗa notiɗen koye alhaali Dede Ibra o alhaali on waɗi fayida yooɗi ma en dara hen darde tinde wanda fayida onon en darde tinde mbaɗan noon poɗɗo noon jeeyi enen jeeyi yo Allah wat sutura yo Allah fewnu ya rabba aroɓe ɗo hen haaɓe fof wattinen bediraɓe kawiraɓe inchallah hakkude men assalamu aleykum ba mawɗum machallah jam tan barkal mawɗum ni machallah jam tan barkal mawɗum ni Baba Dia e miñumen e ɓiɓɓe yummumen kañumen jeeyi ngal ɗo lahar yaali Bini kañum jeeyi ngal ɗo lahar Baba Dia jara anani e ɓiɓɓe yummumen jeeyi sac maaro sac soble litre uji 29 eɓe beela eɓe belli
Assalamu alaikum. Ko yaaten? Yaaten. Finte. Ñaaki Allah yo Allah ñalawma moƴƴo. Kadi omo haandi hen omo tawi enen fof eɗen belti yo Allah fewnu. An kam a yii ko an yiri yitere ma oɗo jamanu garɗo ɗo ka waali eyyi jarama noon tan a jarama. sababode en ñaago en Allah tan yalla en moƴƴere yo Allah fewnanen kala moƴƴere wonnore hen e ñaago e Allah ɓeydu ɗum kala fitine gonno Allah tan a yalla danden Allahumma salli ala sinno ande ko fiido ngal Allah jifra deede men ñaagi yo no wayanno kadi wada deere en nandira hokka en deere salla jabi kadi en jaagoni sabu Allah kadi fandina wadde ko amin alaikum bismillah yalla mo nyala mo wertare hebbiya e bosa e hirla fu belti am fu be ngabe kawri bismillah ma fiidugal kawiraado yalla jifrate ja o do wutte mo bornte hande o do tawri ko bamma tawri bamma tani wona buleta makko yo jogoro jam yo Allah wat jam waɗen jam e deyri hisam deyri leydi e yaajede eɗen julɗi fof amati dial Mamadou Aïssa jalgo beelel gawde temi ko jam
persone soni haalni mamma haali belɗum e joni rewɓe ko alay saago rewɓe ɗo joni ene soɗaro beltimo ñalawma jol ɓeydina wala jibradere dia filde e ko dendiraɗo moƴƴi jawdi jawaki e ila ladde hay wuro e vraiment ko mawnamen moƴƴi e min ñagoran ko yo Allah rewnu ɗum law yo Allah fewnu yo wano wayano yo jogoto jaam bandiraɓe fof gari Allah jaara alamoje ko na weltare tan eɗen belti tan bandiraɓe fof gari e keewal ala hay hunde caɗele goni hen yimɓe fof no belti no ndenni probléme ala gasi mi addi Allah jarama jarama gaddo nde gadde ramata toñuɗe ndiyam men sago woto woni ɗo hande hay hunde ala nuur ala hay hunde ɗum ceɗini kidi ɗum noon seydi woni salmima jarama on kene tufal machallah yoni wala ɓe ñalawmo alawmo mi jirimo tan gam siini so yarini so Allah jaaɓi ma moƴƴi no haniri gueɗe ɗe assalamu aleykum alhamdulillah rabbil alamin en kudri men bismillahir rahmanir rahim eɗen ñaago hende gortinen tan alhamdulillah rabbil alamin awray moƴƴere Allah welede muɗum awde kadi kadi machallah waɗi inchallah rabbi no wayannoni eɗen ñaagui Allah tawi kudri men alhamdulillah rabbil alamin ya Allah hokkat hen timmanto enen kala ɗiɗi juuɗe calminama juurama machallah madame en jetti Allah en puɗɗiren bisimillah kadi Allah hokke jofnirma alhamdulillahi rabbil alamin sik ala ko weltare kadi ballodiraɓe ɓe yimɓe fof gorko hen e debbo hen suko hen e mawɗo fof ene daari ene ketti ɗum noon yallah hokki en kadi jofnudeɓe dow jaam bi jahi nabi Mustafa rasul sallallahu alaihi wasallam
jeenayyi ko tan ɗoɗo makko en belti feewi alama weltare min belti no feewi en ñaago Allah noon kayɗe men ɗiɗadeɗe yo jogoro ɗum jaam jogoro jaam e Saydou Tidiane alama weltare